men taw sukaɓe hino fija ballon to quartier ko baya jimi e gami weltare waɗugol ngal orgal nde fedde politique RRD hunde welde Ibrahima Camara goto e hooreɓe nde fedde politique wi'uɗo fandare maɓɓe ko ɓantugol leydi ndi ko eɓɓore sobere min mari fi leydi ndi fi nawrugol guine yeeso no leydi ndi gollire hande meɗe weltani sukaɓe mottodirɓe ɓen meɗe weltani guine fof ngo fijo ballon ɗo sukaɓe ɓen holli ko Abdoulaye Kourouma woni candidat jo maɓɓe on ko ɗum hiɓe lata ballon quartier ji ɗin fof sikke ala men foolay ɓayru wona ara nun ɗum ni miɗen tawde suɓungoji ala suɓungoji ɗi RRD tawaka. Mamadi Keita suka aruɗo fi o fukko koyngel no yowta fandare sukaɓe quartier on. min darniri ngal pottital fukku ko ngam wallidde candidat amen hono Abdoulaye Kourouma e hollidde mbo wonde nokku o kala ina dari ngam wallidde mbo on jii no sukaɓe jaltiri ngam sosde mouvement e hollirde ballal mum en. Abdoulaye Kourouma wo si sariya ñiiɓi e leydi ndi ɓantoto Mamadou Adama Diallo Conakry RFI.